acca non ɗon ha bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawa habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi weltanade mon e kala saaha min garti émission mon gandal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jaɓɓe e hoto yewne kono hade nden ko salminde galleɗe hilifaɓe diina hilifaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri min calmini min juurima galle Cheikh Oumarul Fouti Tall koɗɗo adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuura nanga e hoore kono en calmini Thierno Bachirou Tall toon to Louga en calminimo en juurimomo no fewi kono en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Layen kono mi salmini Madina Baye Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass en calminimo en juurimomo no fewi kono kala to kilifa diina wawi wonde e nder Fouta e ɓundu e kala pullo tan to wawi wonde en calmini en juurima en baltinima ha woni gonga kono en calmini hilifaɓe wonɓe ɗo e galle ɓe en calmini technicien ji kono kadi en calmini kala jeeɓowo gandal Thierno Mody aɗa waɗa commentaire aɗa waɗa partage min jii commentaire uji on jarama kono kadi emin jaago kala jebdo émission tan waɗɗum partage heddiɓe kadi mbawa ɗum yebde nde wonno ɗum ɗon ne moƴƴi amen no fewi kono kadi ne moƴƴi e Piindi TV kono ko weltanade mon no fewi min ñim message uji encouragement ji min beltima hen ha woni gonga kono hade nden mi totta sehilam ceernam mo ganduɗa ko ceerno actualité ceerno buzz ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata comme d'habitude kala ko kewi Thierno Mody haalani hen yimɓeɓe beltotako ɓurani ɗe belde kam on beltima no fewi nden omo wayranno arde kono joni kam ko joɗiɗo ɗo e damal Piindi tan saahaji fof yo kuɓɓe caméra ji mbaɗen émission yimɓeɓe beltima hen wadde ceerno assalamu aleykum eyyi waaleykum salam wa rahmatullah Kalidou hande kam ko jaam tan gadduɗa bala mbaɗɗa eyyi la paix min Kalidou koye jaam tan jahata min kala ko ala jaam yiiɗa eyyi en calmini kala daaro émission gandal Thierno Mody téléspectateur uji non wiyetede ala ɗe balɗe ke ceerno machallah ma kam joguiɗo spécialement totoɓe kam kuuruji farage ala joni kam machallah anani kala daaro gandal Thierno Mody Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo salminimama juurimama way Kalidou haɗen woɗɗude won ganduɗa kam jiɗɗo hen haalde sa waɗi kam permettre ala ceerno eyyi ɗo anon directeur kalanmi e banggal jakarta yam banggal jakarta o ala kam ganduɗo so ɓandu wuuli mi haalata te kali neɗɗo so wannimo moƴƴere haal nda hande ko wiyeteno ko 100% sooda ɗum jaa ha daña 99% ko heddi heddanima tan seeɗa heddi ko 10% walla dañi 90% heddi ko 10% heddi ko 10% machallah Kalidou en jetti sehil men ceerno men guiɗo men Sérif Matar Ba duwawuji makko tout ça fof makko duwaw makko yettima en calminimo en juurima mo en beltima e makko mention spéciale Kawsi joom kisal golle si joom kisal golle si joom kasi s hande kam yettoto hen bo yam riiwi joom kasi s nda hande Kalidou anni e makko gila min jooɗi ko mbiɗo kam 100% fof mi waɗat ɗum o wi tan o sooda moto o sooda moto mbimam noon arga e bisimillahi wonan tan woni almudam mbeɗa heewi almudo to moto ko liggal juma te gueɗe Thierno Mody naaru ɗum tan fewnude juma goo fof yo meeɗe hen wona an tan yiiɗi barke yo wat seeɗa heddiɓe mbaɗa seeɗa o wi kam kono kam jiɗɗo mbaɗa kam autorisé mi tottira 60% mbimam falillahi hamdu Kalidou tottiri mi weltima e makko kala ko wawi hikka yo waw ko ɓuuri ɗum yo terrain ɗi jar est ce que aɗa andi Kalidou min won meɗɗo kam wiide Thierno Mody mat gawul ñande won mbaɗo commentaire kadi oɗon mbawi ñagade ala probléme min Kalidou min neɗɗo sa waɗni kam moƴƴere mi haalata sa welama noon mbasa wadde te mi fortani hay goto yo wat way kala mbaɗonɗo kam min mi haala min ndima kam rokkani kam neɗɗo wanna kam moƴƴere mi jooɗo mi waɗa hen muggo wadde en jetti Kawsi merci beaucoup joom kisal golle mi yetti séréram sehilam almudam Espagne hay almuɓe séréer nanani ko kalanmi ko Kalidou on noon ko ɓuuri hawnade o wi gandal Thierno Mody so ari o waɗa position o nanata kanko mouvement ujam tan image uji ɗi eyyi hunde taw meeɗi kam wadde ko muusi kam guila o namni kam ndax meeɗi wadde break mbimam noon mi waɗa non mouvement uji ma no jalna kam mbimami Allah jarama kanko kadi guila o tini haala jakarta men o walli men Badara Sarr Badou Sarr joom nangan Sambo gonɗo toon to France min duwoni Espagne seydi Khady honnomo France Espagne min mboɗo France min duwonimo min nayimo Espagne gandalam nayimo Espagne mi salmini sehilam guiɗam cikkanno mbom ko fukka fakka Cheikh Ndaw joom Gabon ndeta aɗani gonɗo Gabon no yurmini a faami guila wi kam mbaɗa walluma kam mbiɗa Cheikh mi yaafimama kono nde o walli tan andi alhamdoulillahi rabbil alamin o semori hewɓe mi yettima mi weltima hen a faami won joguiɓe anniya wadde hande mi yettiɓe
aɗa andi Kalidou hande min mbaɗa wawi jooɗade mi wasa jogade haydara mi jogo anniw sodande Thierno Mody Jakarta almuduma fukka fakko almudam fukka fakka doro congan on kam mention spéciale a faami doro an wiyata hawali congan doro hawali congan e baniraɓe makko rew won ɓe wondi France ɓe kam fof e morena mor eyyi mi salminiɓe mi yettiɓe machallah eyyi nanɗona wonno seeɗa tan entre parenthèse par ce que ko hen jeeya par ce que neɗɗo kadi ko liggotoɗa ko sa wallama ko ɗon tan mbawɗa jooɗade jetta wadde yoɓe ballu men tan 10% yetto mbete mamin kolluɓe Jakarta men te min kam jiɗɗo namnade ko mbatten ko ni ko liggey walla wona liggey émission ko liggey walla wona liggey min saha neɗɗo wiya kam ceerno mon jeehe liggoyde wallahi e leen liggay wallahi ko liggey non ɗon a ceerno kono mboɗo yetta Ablaye Deme walla Laye Deme kala no jiiɗon waare nde way kanko rewi ɗon caat ayi waram nde nandane koye waare ma nde noon nanen ko Ablaye Deme heewi rewɗo ɗo Laye Deme sehilam neɗɗo moƴƴo kanko ko miñama kanko heewi fembudemi wadde Ablaye Deme mention spéciale yo place o yaaru yeeso kono mi yetta Mama Dia design mayo o kadi ari on jii wimon chaque émission o addat mayo hana mi salo ɗum ɓornade kono chaque émission omo adda mayo o wino mo fewnon Thierno Mody mayo ko haalno ko noon waɗi Thierno Mody nan sakki mayo mum on jii mayo nen mayo makko nani mayo Sénégal danejo o sakki o waɗi hen double 0 o waɗi Piindi TV caggal min noon o waɗi Piindi TV caggal kono saabu Allah mbaɗe commentaire mbaɗe commande mayoji numéro makko nan ɗon ma alifal yawtin ɗum joni joni Dia design kala ko jiɗɗona gilay photo ji cadre photo ji mayoji kasuji kala ko jiɗɗon fewnanede lacostaji tisetaji noddo e mo tan mbiyatno ko Kalidou waddi men mo fewnon entre parenthèse min mbaɗa aɗa andi mbaɗa jogui cukalel gotel kanko jangana kam commentaire uji mbaɗa yiya neɗɗo yo totte kam numéro Kalidou joni kala cohluɗo numéro Kalidou noddu Dia design gasi wonɓe Amérique hewɓe ne mbaɗa commentaire namno numéro Thierno Mody so noddi Dia design on mbiwo numéro Thierno Mody walla numéro Kalidou tan ma on keɓ ɗum so Allahu lamɗo o jaaɓi en jettimo no feewi Mama Dia joom Dia design numéro o nan ɗon merci beaucoup Thiatou Walo kono Thierno mboɗo yinno hande kalen e ko heewi ne wonno ko poɗɗen haalde ko no heewi kono hande mboɗo wawi wiide Thierno ko ñalawma e ñalawmaji en ɓooyi haalde programme uji kono programme mawɗo o ko hande yonti woni gammu walla mbiya mawlud Seydina Mouhammad sallllahu taala alayhi wa sallam mo ganduɗa kanko tan woni foof kala ko wona kala ko ummake e makko tan ala a wona haydara ala bon jamma makko noon mboɗo wawi wiide ko dans quelques jours tan inchallahu rabbi ala foof to noon to mawnintake plus particulièrement tawi ko noon wiyete toon to Fouta e Kumbaro kala to jaaɗa e Fouta nelaɗo o nan toon waɗe nan mawnine toon nan ɗona waɗa Thierno ma ya gammu walla yata d'abord Kalidou ay won question ngaji mi yiɗa repose kam ɗum Thierno Mody ma ya gammu walla yata gammu ɗum wona question ala comme namdiɗo tan ɗum wona question hakkude ma nela haɗa kam yaade gammu Kalidou mi jolne e kees te hay sam jolnama e kees tan wawi woppede ha mawluɗo e yawta mi fawe galasuji ɗum kam mbaɗa hattani mi fawe galasuji ha mawluɗo e yawta mi ubbe omo jari ɗum omo jari ko ɓuuri ɗum ceerno nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e jikkuji mum e ko taki mawɓe ɓe hande mam Alaji Malik en Serigne Babacar Sy en Mawlana Cheikh al Islam Baye Niass en mawɓe Fouta ɓe fof tahi tan ɓe cuuɓi nelaɗo ɓe mbi ko o tan ɓe jiiɗi Kalidou nelaɗo Allah mantani nelaɗo e galle ala mantani nelaɗo e autoji ala mantani nelaɗo e dañal Allah mantiri nelaɗo koye jikku Kalidou jikku woni foof par ce que neɗɗo ko jikku te Kalidou nelaɗo kala ko miijiɗa ɗum innama ade wawa ɗum wadde nelaɗo waɗi ɗum manam Kalidou nelaɗo Allah horsin ɗum Allah yiɗi tagde ko nelaɗo est ce que aɗa andi Kalidou an mamma Adam gila Allah tikkani ɗum yaltini ɗum aljanna gila Allah haɗimo lekki o ñaami lekki o yalti aljanna Allah yafori mammen Adam e barke nelaɗo te nden Allah tagan taw nelaɗo way bindi ɗum ɓooyi ko baɗɗo encastré nelaɗo souvent mi jaɓata haalde kono ɗum tawi nelaɗo no wiya ana minallahi wal muminina munni so tawi mi juumani ko min tan ummi Allah e heddiɓe koye min ɓe gummi ɗum kala cali ɗum ko affaire ma par ce que nden ko ɗum woni nde mam Adama yafnotode sababu nelaɗo nen nelaɗo tagaka taw ala arani aduna nden taw a yaw nelaɗo arani way nelaɗo tagama ɓooyi nelaɗo yiɗi taguede Kalidou Allahu akbar a faami ayi gila Allah tikkani ɗum
aɗa andi Allah sahanu Allah tikkanima men adama sabu kaliɗum welani mbiya neɗɗo hoto mem ɗum yaha memoya tikkanima men adama duuɓe kitali mammen adama façon yafnade fof yafnima ɗum Allah jabaki ɗum salaki bom jabaki anani wawi ndesan hakkille makko ari ayi aljana kaali ay gutteji ɗo ɓornoɗa e ticket o ko inde nelaɗo woni hen auto ji markaji ko inde nelaɗo woni hen galleji palagoji galleji inde nelaɗo woni hen o wi Allah mbaɗi yiɗi ñafoɗa kam e barke rasulullahi Allah wi ɗum arga e mimi mawɗo to ganduɗa on ɗon o wi on ɗon nde kam jiiɗom aljanna kala ko ɓurɗa horsinde inde makko nen hen takki Allah wi ɗum yafmama e barke on ɗon wadde somi faami ko on ɗon message mawɓe ɓe gandi ɗum taki kamɓe ɓe koli nelaɗo ɓe kole nelaɗo ko jiɗɗa tan e Allah sa rewre nelaɗo tan a heɓat nda Allah nelaɗo woni damal makko kaaliɗo pourtant ceerno min aɗa haawi min heewi cikkat ana janggani eyyi aranne haali par ce que ko kalɗa ɗo ko hay sen gaddino ɗo ceerno mawɗo ko ɗum tan wawa diwde ɗo ɗo arani min ceerno jikkuji nelaɗo jikkuji makko banggue yaafade banggue moƴƴude mano ko mbiyatami e nelaɗo kaaliɗo an hande sa finima a haaɓe neɗɗo walla neɗɗo waɗima attaque fiima yaltina ƴiƴam ma ko miijoɗɗa police certificat médical 21 jours o soke direct ndesan kaaliɗo nelaɗo yeehiɗo Taïf aɗan Taïf kawira makko goni toon guilo tampi makka o wanni mi yaha galle kawiraɓam guilo hucci Taïf o renna hangaɓe e beddomo kaaƴ e dawaɗi kaaliɗo ha horde hen ƴiƴam ɗam no yuppa war nelaɗo ay diccino kaaliɗo yaha ha ƴiƴam ɗam watti yorde ɓandu aɗani neɗɗo kam so guiɗoma memama tan Allah guiɗo makko mema tan Allah fin kala ko miijo wi ɗum waɗa ɗum Taïfnaɓe Allah yawi ɗum kala ko miijo wi ɗum hande mi fawɓe ɗum ɗo Allah yawa ɗum Allah nuri Jibril wi Jibril yawi nelaɗo kala ko wi yam waɗ ɗum hande ɓeɗo mi waɗa ɓe so wiyam wahlit leydi mi wahlita leydi guila Jibril ari haali ɗum nelaɗo aɗan ko nelaɗo jaabi ɗum wi Allah yo yaafoɓe ɓe ganda soɓe gandino kam mbatta kam ni o yaafimoɓe ha paari o ƴewniɓe kadi excuse o ƴewniɓe excuse kaaliɗo ha paari o wi janggo e jaam ma yimɓe ar jiyata kam nanata kam manam eɓe nana kam way ɓe jiita fotan ɓe jiita ayawam te kala ko kalɗa e rasulullahi ɓerde mabɓe ɓuuɓa ɓen goni hande enen e halifaɓe men ɓe e ɓeɗo waɓe no ceerno Alhaji Mamadou Seydou eyyi Alhaji Mamadou Seydou Madina Gounass ay kaaliɗo ay saaha aɗa wiya neɗɗo eɗen mbaɗa préparé gammu ambima gammu ko biɗa sa wi ko tahi mbiɗa gammu ko biɗa mbiya nelaɗo fota ɗum meeɗa wadde gammu kaaliɗo hay Allah no waɗa gammu hay Allah no gammu te enen gammu men hitande ha hitande way Allah altino fof gammat temi nani nelaɗo kala altino horatno nde nanna o wi par ce que ko ñande altini jibina ɗum nden jibinami ɗum tan woni gammu o kaaliɗo Abou Djehlin on ɗon aɗani ko bamum nela ƴeew sa jumani inde nde noon ala probléme sérif nan yebba wonɓe gandanɗa kam hande ñittan wadde critique ceerno Mody way ala probléme hande kollamɓe min ɓuuri ɓe gandal Abou Djehlin kaaliɗo on ɗon ko bamum nela on ɗon probléme makko e nelaɗo aɗa mani fuɗɗi guila nelaɗo nula haɗo nulaɗo ɓe ngala probléme o yiɗ nelaɗo horsin ɗum saabu kamɓe ɓe kewno doole makko kamɓe joguino allaji ceheteɗi ya faami gila nelaɗo ari no wiɓe ɗi allaji wona Allah ɗum addi probléme mabɓe kaaliɗo on ɗon ñande nelaɗo jibintede o welti ñande altinowo ɓernde ɓuuɓi ayi Allah kala ko mbaɗɗa Allah yoɓete ɗum kaaliɗo ɗum tawi chaque altine Allah yaltinat ɗum jeygol Allah sumatama Thiat hande Ganndal yaltiɗo de kalden gonga tan hande ceerno hewɓe cikkata wona haddis wona urana wona heede ceerno est ce que urana ma kadi nittiɗi kaaliɗo non hande komi jiɗɗo tan mbaɗa spécial gammu ceerno est ce que urana ma nittiɗi kaaliɗo hande ganta uranam no tiiɗi ar ko jiɗɗa ko garani haal ko jiɗɗami jangganma ɗum ɗo janggan min ɗo tan simore mo ganduɗa ko simore normal aɗen sam haali simore sikkat min suuɓi simoram joni haal simoram beelaɗa to mi jangganma ɗum totom simore joni wasamsu waddu ha a'udhu billahi minash shaitani rajim nda neɗɗo soɗo fuɗɗo hunde riw seyɗani wona a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim wasamsu wadduha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yasaha was samai wama banaha
والأرض وما دهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتقواها إذ انبعث أسقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها ألف لام لا ودنا ألف لام لا تاو كسات ورجي بندو كامل ala ke wobi bindoo kamil Thierno on jabi joni non Thierno kalden gonga bandiraɓe kala jeeɓowo Ganndal Thierno Mody joni kam warannoɓe ala Thierno woto lawol afanno bun mi jippinaɗo kamil ala yaaf ko 30 kam gul ko 30 min joguiɗen heewani komi mbiyata ko tan ɗum tan yoni Thierno kala biyannoɗo Thierno Mody kam gandal mum woɗɗani hande kam leeri min mbaɗani ɗum préparé mi wiyanima ko ndeɗo simore komin tan miiji wassam so tottumum o haali ɗum ɗo ƴetti te no jeeya simore baɗɗi compliqué de a wat kam piyat hande min mboɗo heewi jumde surtout ha haaji ɗi ala ay kaalil ay Allah wawi bindude ndeysan rim hande sehlama rapport ɓe koye Allah ɓe mbaɗa copier wallahi nda hande sa ƴeewi wassam fuɗɗode nde fof ko ha gasi gara ulawusu rabbi nasi ko noon keɗi a faami machallah Thierno min jaaɓi machallah ceerno Sérif Mouhtari kamɓe fof ɓe jaaɓi machallah joni kay kamɓe fof ɓe jaaɓi ceerno siraji camen ceerno siraji cam Italie o jaaɓi kono Thierno alhamdoulillahi rabbil alamin manam dal gammu kadi so rewɓe ɓe kadi jeehi waɗoyde gammu soɓe keɗima ko haalete ko yoɓe ittu kadi e jikko nelaɗo soɓe gartiri ɓe mbahe ɓe mbaɗa ɗum pratiqué surtout kaaliɗo ay neɗɗo eɓe jaafo hande enen mbaɗa yiɗi nelaɗo a waɗa feere mbaɗa pratiqué ko nelaɗo waɗanno ko jikko nelaɗo ɗum tawi Allah jippini men ɗo aɗan nelaɗo guila yeehi yimɓe goyanno mbi baɗo nelaɗo wonta wadde annabijo wonta jippade discours arema wi annabi mon wonta arde nda nelaɗo uddi damal annabiɓe wawi min mam jippin woliyaɓe Allah ɓe gandanda kala koɓe kaali ko nelaɗo haal ɗum woni Thierno Ahmad Tidiane Ba en Sérif Matar en Baye Niass en Alhaji Malick en ɓen noon kala koɓe kaali ko Allah haali te Thierno est ce aɗa andi ko Alhaji Malick haale nelaɗo ko Allahu akbar on wama wi on ko minute aji kam o tottirte min inirimo pas minute o wiyanma ko heure ɗum wonno heure nela jibina heure naggam sangam on yeehi ha wi nelaɗo aɗa andi yumum nelaɗo e bamum nelaɗo guila diine ne ara tawɓe cankima way kaaleɗo est ce que aɗa andi ɓe naate diine ɗum ko Alhaji Malick bindi ɗum ko Alhaji Malick lerni ɗum Alhaji Malick laamni ɗum ha laaɓi nanɗon wi yumum nelaɗo e bamum nelaɗo mayane diine wawi ɓe battindima nadde e diine ndeysan noon ɗon si Malick Bakary Daraman Aramlo Coumbar Thiam buguma patek ganda e holɗum nanɗon dal en paaɓi Thierno gammo dal sen jooɗima ɗon manam ko ɗon tan mbalaten kono dal yo Allah wan men e ndenka Seydina Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam yahoɓe gammu ɓe kadi yahoɓe Tiwawon Allah nawaɓe e jaam artiraɓe e jaam faaɓe Fouta ɓe kadi ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam kono kadi yahoɓe Madina to Cheikh Ibrahima Niass woni Madina Baye ɓe jaaha e jaam ɓe garta e jaam en calmini kadi Madina Gounass naɓe foof ha didol Thierno won image goto mo jinmami ɗo wonde joni jinmami ɗo hollude joni won neldude ɗo namdal ngal woni oɗo image ma Ali Fall yawtini ɗum ɗo joni woni image mum jiyata oɗo o wi o wi diɗo baali o wima hay baali jole avion ngaji holko paɗɗa manam ana wino noon kala question garɗo ya namna ɗum quoi o wima hay baali jole avion ngaji nannama e avion ngaji jooɗima ndiwi ana ronki diwde o wi ɗum ko métére ɓandu o kaaliɗo holonnolɗuma ɗum ɗo o haalani inde makko o wi tan ko namnanomi Thierno Mody o haalani inde makko o wima hay baali joli avion d' accord ndax mi yii ɗum inde makko no fuɗɗori e wallam hen ala somi haali inde nde a faama tottam hen ndax mbaɗa andi fotɓe kam wadde niɓe inde nde fuɗɗori ko TM ɗon mbawmi haalde te mi faami Allah jarama o jarama kaaliɗo on namnir kam ɗum ko Madina Gounass naaɓe on namniro kam ɗum ko Madina Gounass naaɓe Allah jarama o jarama beltima e makko noon nda hande ay kaaliɗo ay ko wayni puusat Thierno Mody yaha Bourleya aéroport fiye monotaji wallahi aleykum a faami Allah no moƴƴi inchallah ɗum noon jilli sabotage noon non kaaliɗo ay min ɗum tawi te Thierno ay oɗo lewru mum gonɗen e lewru paandu pasuji Maroc ko wiiɓe lewru nelaɗo wallahi pasuji Maroc kam ni weeɗi noɗon wawnoma te aɗa jogui passeport wiiɓe coɗen kam billet tan jaaha Maroc mbaɗa sinam gadda Ali Fall montan maɗo ɓe ganda a joli avion mi yaha mi jooɗo hedde mamam ndeysaan Cheikh Tidiane aɗan kam Sérif ka Sérif mi jooɗo hedde mamam Sérif force tan nanɗo na kam Sérif so welam mi nawta hooram ha e Cheikh Tidiane way motta ɗum ala probléme
sama welama ni joni mi nawta hooram hay Cheikh Tidiane e non goppiren noon tan ceerno ñanden wonko puddinoɗen ɗo haalde mbimam ya moftanam sabu Allah jubbanam hen seeɗa woni ceerno bul faale gonɗo e Fouta o kaalen ɗum directement ha laaɓa hay so tawi won gure goɗɗe ɗum goni mais enen ganduɗen koto jaaten to e to jeeyaɗen to woni Fouta ceerno sangara biyeteɗo bul faale mi wiyata sangara bom par ce que wona sangara mais ko lati biyeteɗo bul faale jarateɗo toon to Fouta o ceerno ɗen poti hen haalde par ce que to fayi to moƴƴani mais moɗo weltono hen wuuro woto mi yiiɗa haalde inde nde koye télé wona kamɓe koɓe ƴettoɓe décision bul faale natta toon kala moɓe jii ni yeeya ɗum toon soɓe jaggima moɓe nawa e gendarmerie mariage bul faale yarta he toon mariage kadi jaasi arata toon te ko wuuro e nder Fouta mi yiiɗa haalde wuuro ngo noon ceerno bul faale o ceerno a haalta hen saabu Allah jaafoɗa eko wiyete 2 mois yimɓe jeeno e maayi hen ko ɓuuri hewde ko gorko bardo debbo mum taw ni yari bul faale ha natti wondude e hakkille mum Khalid ay sangara hon jonnen hon mbiyen bul faale sangara mais ko parfum ceerno ko latti jarte way neɗɗo kala ko ittat ma e sago ma ko sangara wona mbaɗen ɗum considéré ko sangara ay Khalid pullo ko jontaɗo won ganduɗa no hersini pulago no waɗ ɗum kamɓe am cikkat sa yarani bul faale tan wona danan Khalid jibol duba ko pullo almuɗam wallahi gonga to woni mon France Khalid ay fulɓe joni parnorto min mahani babam min nawi babam makka min nawi nenam makka hande ko ɗum ɓe parnorto hay Mamadou Ibra Kane ITV sa yimo tan andal ko pullo ko pullo wona caaya makko wona Khalid pullo wona caaya ceerno aɗa kol Khalid pullo wona caaya hande mbaɗa wawi ɓornade caaya tami nanani pulago te walla mi yiiɗa pulago par ce que heewɓe nan ɗo ɓorno caayaji gana fulɓe te Khalid ko heewi neɗɗo waɗa ɗum ɓorno caaya ko sabotage fulɓe wawi wona pulla jeeyaka hen pula waɗa koye ƴiƴam Khalid pula koye ƴiƴam pulla yontete jasner ma moƴƴo gila aduna diiɗa ha joni pullo mo waɗan lusit an ko joni fuɗɗi pullo tan jaro sangara tan mandira hanti are mariage aɗa turbira tan mbatta hoorema vaurien Khalid joni aɗa filmé aɗa nande TikTok an nande TikTok aji ne hersini ɗum ne hersini enen vraiment a faami wawi ɗo hande yontaɓe hewɓe nanɗo e laamu ngu sa namniɓe ko ful pourtant ɓe ciŋaki e bul faale Khalid ɗanni en koɓe nufoti goni caggal leydi jarata fulɓe jarata cimmotako parnorto ko min mahani babam min fewnani ɗum no babam te sa ƴeewi Fouta ɗum ɓuuri wonde joni concurrence o kaari mahi huɓere kaari waɗi ɗum wayan jiiɗa wadde concurrence ma min dakkuma yarde min ɓuurma wawde yarde te haade ma wawde soppude tan koma jara bul faale ko complexe te Allah nawma tan koye rewɓe soppo e worɓe ɓe ko soppo te Khalid armi haalama ayi saaba tigui rigui sono soppa taw noɗi lusit a nanani kam tawno wonde hakkille mum soppa way Khalid min sa yi ha mandili sa soppi mi nanguiram ka complexe par ce que a natti wonde hakkille ma Khalid min guila mbaɗa tolno hen aɗa meeɗi hen tolnade mi yi ɓanduma ndu kay taƴa o mi meeɗi hen tolnade Khalid mi waɗa lusit guiƴam haalam wonma ko boni meeɗa yarta sangara so uri kam bo mi tutata pullo hon iɗan noon wano sangara wallahi lazim Khalid sangara so luuɓi kam mi tutat yoɓe goppu sangaraji booƴi nen bonno nguruji fulɓe a faami te joni yimɓe sa haali tan mbiya joni fulɓe ɓe naggam sangam ɓe jejjitima hanoɓe yummaɓe ɓe nawoɓe yummaɓe makka nawo babiraɓe mabɓe makka ɓen noon ko fulɓe yoɓe ñembe ɓen ɗon moteur o sofi sangara wona ñembe message o yawti caɗo wi kam 3 minutes heddini kam janggo noon ɓe nodda kam ɓe ƴetto kam way min boy ƴettiɗo kam fof wat hen indema soɓe susure tan wat hen indema 3 minutes heddini kam wande caatu walo rokkataka ma haydara kono ceerno mi rokkuma tan calminen ceerno Sérif Mouhtar Ba comme d'habitude dora hawli congan en calmini ceerno Ɗeybou Ba en calminimo no fewi kono en calmini Kawsi KGS kisal golle Ibrahima Barka Ba en calminimo kono nen lelɗo si en calminimo mi salmini ɓinguelam joom le 12 toon to France ɓinguelam joom le 12 toon to France kanko o faami ko jiɗmi haalde ko kono ceerno uddiren ɗum ɗo tan ko fati e banggue guenale ɗe ceerno caat memo rokkam 2 minutes tan ko fati e banggue guenale a yiyat hannde mbaɗon min yumma sanko bamma sanko walla ɓima walla mawne ñande o wirnoya ñanoyen mbayrata toon a yata ƴeewoya manam mete yanande fewnama a yata donoɗa ɗum manam aɗa wawi wiide min guila babam walla tanam sanke haw wirna ko wiyete duuɓi nogas mi meeɗa yaade guenale te pourtant guenale aljuma foof walla so Allah rokkima aljumaji tati foof jaaha toon pewnita yanande donoɗa jomum mais yimɓeɓe joni koko jejjiti ɗum ko ceŋe aduna tan ko ɓeyta hen Khalid ayi neɗɗo an no lamma ɓooy juutde
ko ɗo mbattinta toppito ɗum anani kalel hande jingnaɗo ma sanko walla sehil ma sanko walla haysa sankoraka saha fo aɗa foti nadde e guenale pewda ransa a faami yoɓe jaafo kam e konngol ngol seeɗa ƴeew guenale heefereɓe koko waɗi ko organisation kaaliɗo manam hoɗnangu ɗo ko ƴiye tan wonɗo naggam sanggam ya pewɗon ha feewa ɗum noon woni faaro men enen kaali ɗum jeyɗen te guenal ɗe yo fewde yo waɗa lawol few mais hay laaɓi ɗi ko natti hay laaɓi mbatti ubbede yimɓe a faami kaalidu an yumma maaye ñande mbirnoyɗa yumma nen mbayriɗa guenal walla tane nen mbayri hay to tane wirna walla to bamma wirna a anda ko so haali aɗa wiyanoma a duwanoma way yayi habru makko pewda kaalidu ɓeɗo sa fewni ko souvenir so ɓima ari fewna so tane ari wawa andude ɗo tani ko leeli ko ɗum ɗon tahi men ummade anani way baɗono kaali no min mero mbaɗa duwono ɗum mi ala temps wallahi ndeysan kaalir hay yumma ala temps ndeysan go kaalidu yumma so wino ala temps e ma a wurata ceerno holko mbiyata sodoɓe yanade haade mayde est ce que déjà aɗa yof guenare yof sa welama jaaha comme no coon sekke en manno cooɗa yanade ma taw sa maayi tan arat birnata hen est ce que aɗa soodi yanade ma kursat non ko question sa welama ko a jaaha cooɗa yanade anda sa welama cooɗa yanade ma exemple sa janggo e jaam sa sankima mi wawa arde fewnanma ɗum waɗanma ɗum marpe mi waɗa hen photo ceerno Mody faami winde hen décédé naggam e naggam quoi est ce que a soodi yanade ma eyyi kalil aɗa andi sodde yanade e jaagol makka foti neɗɗo a wawi yaade makka a jogui ñamani a wawi yaade makka aɗa jogui sa wottima hirtotako gonga walla na gonga kaaliɗo hande somi yikkitino somme wima kaali mbaɗa soodoya yanade ma woppa waɗa joni mi noddo erama kala mbawɗo soodani ceerno Mody yanade ɗo wartes kaaliɗo an mi wima yannonnam erama mi sodne yanade non yanade tan mbawmi sodnede kaaliɗo te joni jiiɗa cooɗo ayi a yanade joni jiiɗa coɗondomo yanade kaaliɗo armi haalama hunde ay nduɗo lewru eto aɗa duwo hen won kettoɗa Allah jaboto ko nduyiɗa Allah jaboto mala kay nen taro tan waɗoɓe commentaire mbima métro ji ɗi kadi France ɓuuri hewde boom ko ɗo e bisuji ɓe mbi ko hewta France ko boom hewta Sénégal wonɓe ganduɗa critique tahiɓe ummani min kaaliɗo min somi haala min ko leydam kaali mi haalani leydi goɗɗo a ñanden an wino hay France exemple ɗum ko exemple ko civilisation way ñande wonde kaaliɗo lewru gammu hoddowɗo tan sonnede ceerno Mody yanade ɗo yo serani mballa min conna ɗum yanade ɗum wonno hande émission kaaliɗo an ɓuuri hande sonnede yanade ndat neɗɗo 2 métre kam so sonnaka yanade to ubbete ya wanne karo marbe kaaliɗo aɗa andi karo marbe te billahi mboɗo jogui sehilam sehil doro congan gonɗo pikino omo yeeye karoji ya wanne karo doro sehil ma sa harit bowɗi jaay karoye namo dimbali rek mayma ay karo pour yanade ceerno Mody ayi kaaliɗo min sabotage o natti kam welde cat anani a jarama commani kamɓe gon lewru gammu hay goto duwotako kaaliɗo lewru gammu ko lewru nelaɗo hay goto duwotako hen musibe woppu duwade musibe tawteren o saaha muura ɗum wonno ganndal ya sonne galle Thiaroye merci beaucoup merci Ali Fall